Jomino limu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jomino limu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jomino limu Sini mani ko mi hatam hanki kam non problème dañu do mais simi fam ndara wat huuna tan si miji mam ni no nguruda galle rek jida min tamit ko jodo mi muñu parce que mi ni no muñata do ka kala jom wadi mu min kam ko jelli la horam min kam mais an kam ka kala muñe galle dum tak min ndiyam tan ko rewde kosde ma hay simi nari wat won ko simi ƴeewi ma an o en gidita kama galle ni na jomi yarita ma te an waɗani bouge centimétre min kam mi watta décourage ndiyam tan ko jooɗode tabi anni no mbaɗa yidde joom kam ɗum joɗɗinma ɗo galle haɗa muña no feewi te fof nak mbiɗa yiya ko ɗon goni mbi tegi hitaram mbiɗa yiya ga en mbawrani mino ma mais si gonga ari kam en kala ɗum. Get up, because of your rightness. An bi dada joddani ali lo journal ma an ko kewi ko an esam an kewi hanki ko an dum don wala ma perturbe te dum don fof ko an ayaltani hen ano yaara jeewo kam ano ayaltani hen an ili a wana baba galle golle mo ganda dum do fuko an waddi dum créé so wana kalis tan an sada wara ko kalis warat ma maya goto lawol a tampini yimbe billahi an mimi anda no bebe on wadi tan ha jibindama an a wana père modèle an hessini kam an a aru bon an ka bon an a mojjani handa mojjani jong oto jewam Apali. mi paranto Al. mi halay Joni waɗata kam provoqué. hajam ala A waɗata kam joni provoqué. Haɗa ara haɗa kam taw mbiɗa jooɗi mi innanim haɗa kam waɗa provoqué. ndal min tayi de mi jew ko mbawda hen min tayi. Temi haalanma a dañi kaɓɗa noon jaari. Woro boy dollar. Kumba sefa. Ha? Fatma dalasi. Penda ugiya. Woni binta. Barke Rasulullah. Oro kam o haajaka ɗum. Ko dollar. Dollar uji toɓatno. anka naati Te noon. Ɓuri ko hen wel. Ko debbo boɗejo. mo wona debbo bodejo do hen Bab muni jogi. Yum muni jogi. Koreji makko nani Amérique. Allah waɗi o yii joom o yiɗi joom yiɗi ɗum mami hen jaggo ha tiiɗe kek a faami ha tiiɗa kan haala ko ɗum les mbiɗa mo yiɗi joom yiɗi mo wallahi wona go a haalani gongo toon an joom haɗa daña haalis ɗum tottat ɗon wadde on ganda kam waɗat financé joom financé kam waɗat ɗum financé faami minde bébé en waɗani noon perte anani an ni an woni an ka naafiguide an jeeri ka kangal ɓiɗɗi ko an woni kangaɗo Diba nder haala ma mbiɗa sa yi gillam e joom ɗum waɗi kala ko joom waɗi kam mi yaltata mbiya a juumi sa sikki walla goɗɗo hono ma so sikki ko gillam e joom walla yidde kam joom juɗɗini kam ɗo funti hoore mum ɗum joɗɗinani kam ɗo aɗa andi ko joɗɗini kam ɗo enɗam
joom hay so wona haydara komin enɗam gotam minen jiidi ko ɗum tami kam ɗo gila nden ha joni te Biba mi anda goɗɗo de ko jiɗɗa wadde ɗum ko an kono min Salamata kam ko enniyimi ko e ko pibmi wadde ko mi yiyani innama aade fofo way leydi bawɗo hadde kam wadde ɗum an noon so tawi a yahat walla a leloto walla a jooɗoto ɗum min haajam na bona hen ko an woni kangaɗo eyi haydara ala hoore ma an ñande tawi an ɗo wuti joom ɓuuro parfum on ko neɗɗo makko kamɓe gondi min walla ɗum ara galle ɗo waɗɗo reesu o wona e nder galle he o wallitame gonno an ko garɗa ko galle a meeɗi kam wallit dépense ko tagi a meeɗi kam wallit facture ko tagi ɗum kañum noon si ari wallat fof wona gon te ma ar so welima ma ar so Arde. mettima ma Binta ar sa wuuri Binta ko garowo sa maayi Binta ko garowo mi meeɗa wonde dewgal joom so wona ɗo meɗen 100%. a haalani gon ɗum waɗi an ka fos a waɗi fo an ɗo mbaɗɗa fara Salamata hanki tan sans abi mbiɗa ko Binta mbatta fara ha Binta jinginta an Binta sa an moƴƴi an ka naafiga an ka jastom an wala simi hessani mi wiyanma an min hande wawa kam waɗ ko metti ɓayri tan joom addi hanki Binta tan ha yii Binta a andi Binta faɗɗuma ɓurma arsuko ɓurma jawdi ɓurma reew ƴewan kon kulɗum fiide kulde o wi on guila o inni tan pol kilore e police onon foof kulɗon kanko huuli haw jogi o hoɗani ɗo di o hoɗani galle wimo yo ar hande wimo yo ar hande o ngolɗo somo ara ko ma ɗo ngaari hirsete ngaari bubaji ɗi piya a faamide Binta wona kaɓateya o ko a yammata yiyan gurɓanno mum te ayi mi haalan ma ayi hari heewde giti boɗeeje en ɓernde mettuɗo en fof ko basal waɗata ɗum o ko jogiiɗo ɓii jogiiɗo o wona rotere ɓolɗe adde e galle he de won yimɓe noon kuutol ɓolol ngaddi ɗo e galle he ɓolol mo kalata an mino yeye an ko gandanɗa kam mi yi dote ma ɗe ɗe ka hay men ɗe kam hay wonɓe fan jii Salamata ko liggoton ɗo ko gila garɗa ɗo nder wure he tan min ɗum tawani kam ɗo hamma ɗum kontinde fof tawma nder o galle ko wel tawma ɗo ko metti tawma ɗo ngara fa ɗo hande mbiya haɗen yalta muñ haɗa muñanno kam noon ɗum kam mbiɗ ɗum andi min kam laaɓi mais jiɗmi ko ɓeyda munde ɗo ko metti ɗo ɗum wama taw ko welma ɗo ɗum wama taw nder wura he wona goɗɗum mbaɗum dañ te ana joom on ɓoydi o probléme tan hande fotani an tagde mbiya haɗa yaha walla goɗɗum anda hom décision gueɗɗa nak mais mi haaldu toon tan o probléme tan wonma tan wi an haɗa yaha walla waɗa nako so ɗum ɗum Biba mbiɗa sikki tan min neɗɗo so huccite am ndaari nguuram ɗam nguurdan mi e galle he eno nguurdumi e joomne no wiya kam muñ on yiɗi ko maaydam kono wona nguurdamam sabu joom kala ko muusatno e aduna o waɗi kam somi muñaano an jooɗiɗo ɗo a tawata ham ɗo tawanno komi yehi laawalam gila ko ɓooyi ko muñde kam e rende enɗamam addanma tawde kam e oɗo galle saabu a ɓornata cumci muɗ to yiɗi an meeɗa mi yaɗoɗe wuddere garɗa koye galle min tawi an bandi o ko jeyinma dotem an haalnam ko an jeyi walla ko biye jeyi temi haalanma seerede ma ko sogondaji ndiɗɗi hen o ñande naati galle haɗa noon mbaɗo hejju kam par ce que o kam wurdata basde wurdata e basde ɗon mbiɗa ɓeɓe ɗum wonti koyɗol wonti caggal wonta yiyeede eɓe noon ganda aduna ma an boni quoi par ce que jaari ay sa jogui respect mbeɗa wawno bonnude ni kono ay riwene ma pour nene ma haɗ salo hande noon sa ñaguimomi pour yo woto Binta ar mi wiyata yo Binta ar min ñagota ɗum aɗa yiiɗi aɗa yiiɗi par la force aɗa yiiɗi mboɗo yiiɗi aɗa andi sa ñaguimomi jaɓata tan non mi anda somo ñaga kono an a bokkata hen non te oɗo natta e gueles somi wimo tan min jeeyi gallam di wona galle bamma min jeeyi gallam o arat ɗo te suudu ma ɗo tottami ɗum an haɗani kotta min mbaɗnamo senga dow terrasse to min mbaɗanma suudu senga an ko nen mbaɗanmami an wona chaque jour mono wiyama an tentum sino min waɗanma ko ɗo tan mbaɗanmami waɗa bifa mbaɗa falma so welima so mettima ko garoɗo e galle
ƴeew ñeeñɓe sénégal pop kala ɗe gawlo bambaɗo joom ñañeeru joom buuba fof mi waɗan haɗa ni feere waɗan joom yangue salmata kam tawi joomum woni cukalel anda ko yangue mawɗo mbaɗani hay président amérique o Joe den mi waɗata ɗum invité ɗo o ara e galle o hawrita yangue mi waɗata yangue mo ganduɗa meeɗa waɗa e sénégal kono min nden wona min foti wiyeede muñ te noon to tolnimi ɗo hannde komi keewɗo te ko heewi kala rufat rufi natti waawde wayleede alaa to wayla alay sago ko yaadu tan so Allah jaɓi kalɗa ko goonga a tampi jiiɗamo kala mo anndi a tampi mbiɗo waawi sa en tampi an kam mi annda ko nguuranɗo avant mais gila ngarmi ɗo mi yii ko nguurata waawi min o kalɗaɗoma min tami komi tampude mais so yi hannde jooɗi no mbiɗa haaldama komi jiɗɗa ar nokkude comme kosɗe ma ni no mbaaɗa mi wa noon ɗum taki jiimi yo ngar mbimi yomi ar mi yewtida salamata par ce que mbiɗa yiɗi yaɓɓude kosɗe makko ko nguurata ko kam ɗum nguuratmi mais mi yiɗi sukkude kosɗe ma ko muñata ko ndir o galle min nen mi waa ɗum muñde salamata décision mo mbawɗa ittu kala laartinomi ƴewtindama ko jaggi temi haalanma hanki ƴewtan ngal teddugal ngal Binta addanimi hanki ha o rokkimi haalis carton on dajjitmimo tawimi toon ko dollar uji paquetaji dollar euro a faami an ngil kiita ngil ngannduɗaa kiite yummo kiitaɗo baaba kiitaɗo dotton ɓolon holko meɗɗami waɗande an jeey wona guppol a jaɓa a waɗani mérité mi ɗontama haydara par ce que a waɗani mérité min wuppane min an bonɗo mi wuppane min nden a bontako comcidi nden noon ma Binta wuppaɗam Binta yeyi te kañum noon ɓurma wawde wuppa kañum mbiɗa yanna kañum ɓurma wawde an ko gandandama i anda meeɗi kam wuppa anda gandanma a wawa wuppude min somi wawni mi waɗantama ɗum jaari mata yejjiti ñan defɗa ɗo maaro ko gillen ha joni yimɓe fof sénégal fof waɗa interdit maaro an famɗi gacci so yiɗi de kalɗa min da haajam ala hen Binta haajam ala hen Binta ey Binta esam Binta mi fijani Binta joom seeri joom Binta joom jaadat weli kamɓe jaadat ko ɗum piyanmami ɗo joni joni anani ɗum piyanmami de anani kam Binta ala fulla ala fayda ar min ƴettuma garje haɗa garda galle quoi walla Binta ƴettuma binda saɗa yiiɗi gila darɗa muñde oyi wadde o probléme tokosa tan wonmo wiyaɗo waɗa ko gandaɗani ko yiiɗa ɗum wadde walla sa waɗi ɗum après waɗa ɗum regrette biba mi wiyanima ta rewe koyngalam mi wiyanima ta muñ ko muñannomi ko an ji hoorema aɗa jogui plein droit joɗogol aɗa muña mi etaki ittudema hen kadi min ɗum mi haalnima haajam no bona hen haajam ala hen ko mbatta an wallahi haajam ala hen min gandumi ko hooram ko jinmi wadde ko hay goto wawa ittude kam hen ɗum kam min mbiɗa jogui on droit wona ɗum ko décision am ala ko neɗɗo wawi hen Binta so séri joom jeew mi fijande ay ko ɗum fiyanmami ɗo anani de minani mi fijande e fat ɗum ay sa fii kam ɗum Moussa en hande ɓuuri hen wela Binta ko garowo ɓooyani rese naata galle o ɗo naata galle ɗo eyyi holon suudu galle o ɗo ala suudu sowona min suuda mon ɗo heewi suudu mon onon mo salamata mo biba ko suudu heedi ɗo hen ko an karmuɗo o ɓi haram o muftinanmi boowal min o mbiɗa Binta naata min o mbiɗa ɗum de a fenat tawi kam fenan mi ñaami yaay noon dar kay dar jaari o yalti amen minen fof min yalta bo kanko Binta naata ɗo wona ko ɗum o wi habo kanko ko ɗum o wi salamu aleykum rahmatullah onon pop kaldanmi alama goppumi so weeli on so metti on son nguuri son maayi Binta ko garowo ɗo joom ref ɗum arɗo a fenat an kam a wowi kam noon wiide an ɗum ko jaarore hakkude men tawi noon ɗum warata on tawi ɗum wurnata on jiɗɗo yo jooɗo mbo yiɗa yo buuftina bowa rewɗo an ka wajja yalto rondo bagage mum
suma fuu safti bintu bab mo ina jogi bintu no jogi min ja bintu min goppu min cukkam pourquoi wadi min jida ko min dañ ala ɗum wona gonga hol kay don do wona yino de ɗum wona gonga prévisage ka wajjal o ko an andeɗal haala an ay an tuhlumi an ko buuɓa an tagi gonɗa mawɗo fakannete an kam mo raisonnable feta ɗum haalde joom raddanno jagga lelli han golɗo non ko ñiiwa faami mami ɗum hen jaggiran gauche droit dow less weli on metti on sohlul jooɗo noon jooɗo mi sohla haaji mum a faami haaji mum ɗum noon son mbawi jooɗon son mbawa meppo yelan an kay ndekete joom ala nandi bonɗo joom kay ndekete an nandi he on jikali ndekete oto foko ni salamate an mo ala ka mi wima wona ayi prévisage makko somi wi ɗum mbiɗa kam jaari an ka bondoneri o ko ese an sukkonomi an mi sukkaki fof an addi ɗum hanki son oppuno so oppuno ko min tan billa mi fiyonno oɗo ɗo wallu yimɓe an hay goto a fiyata an wonno mbawɗa fiide an min kam mi anda kono billahi bébé mo andi kam kanko so tawi kom omo hanga hawrisi oɗo mi anda binta mi anda no wiyete ni ko kakere tajan très bien ñaw bien dit watte dafa waɗano ko wawi fiya bien dit jaari hande kam mi meeɗa yaade ma kono mi yaade ma kaake gaddata ko ciseau kaake kake o taƴa ɗum ɗo kaake taƴako ɗo de anda ittude so yahde ana jaari mbiyon kon tawi kaake ɗo kaake taƴako ɗo onen ko kalen mon ko te ɗo taƴƴa ɗo kaake kala mami taƴ kaake ɗon ponminat jaari to ya tan ɗum tan wa o biɓama ñimmide o potani yaade ni konko ɗum ɗo dillinani mo ni koni ko biɓade woni cagadeyataɗo o yiɗi gorko yo Allah bonnu biba wallahi ma woppu so tawi tan ko joom badduɗa ma woppu e huyɓere anda yiɗe jaari ina wawi nag hande kono jagguɗama nag hande jagguɗa jagguɗa min noon jeew en pleine forme jaggude somo jagguke kangaɗo oya debbo waɗɗo audace ko on jaggat omo ganduɗa hanki mi fiima hawronki min kam jaari min ka dara ɗo ko taha mi fii o te alama piyata a wacci kon haala ahan a yiyani kam ko jaggal gonnomi mi fiimo on wulli seeɗa ni hanki o wulli seeɗa o wi ay kono accu kon haala ala mbawɗa fiide ko wona ɗemgal tan dañɗa kon haala waka accude i kadi jewɗa joɗɗa ɗo haɗa yara haɗa immo te an aɗa andi an kam ganɗoma kala wuure an kam a deƴani i a deƴani ko jiɗɗa wiide i an kam mi haalani ɗum togorka men yaani a yiyanimo est ce que aɗa andi to guel mum to yeehi kel ayo garɗo hanki ko toon yeehi kam jom no ganduɗa ɗum darnama yonde foof o yahan toon billahi yahan toon jeew oɗon e sam waɗa andi mo woni wuuro on waɗa compteji potuji lam walla o yaha gueej o anda to fayi on e sam ko perduɗo kam par ce que o andi ko tawata ɗon omo andi o hanga ndeke nde wasdema ƴoƴƴe e ndema holum nde haaletede a leydi e ndema mi joƴani ala an darɗa ɗo ɗon jiya bebbe am yahan toon an ɓuuri tede toon yeehi so yahan toon yahata o orɗo wona ko ɗo tawatno ay an no andi ko woni probléme a anda bebbe am an a manque andudema so wima o yahan toon tan an o yahan toon salamat minen hom garnoɗo jiwtiden e ko dañɗon ɗo hanki e galle mum o ko affaire o ina muusi noon no muusi kono a muñat tan minen aɗa wi ka jahowo noon mais ɗum jarani ɗum salmat jarani aɗa wi kada ya min no kam jinnomi ko yam muñ jooɗoɗa gartira hakkille ma mbasa wadde hen hakkille ma ha ɓurtu
sabu sa yehi nen ko debbo tan arat heɓ place ma jooɗo sa yi kadi a rokkam kanko sago makko kanko garɗo ɗo hanko te kadi sa yehi an suudu ma o ala ɗo waɗa ɗo yetene gallo o watte koye suudu ma ɗum ɗum noon sinno min ko sagam joɗɗa muña no heddiɓe ɗo ɓeɗo jodori no muñirni muñira noon te an woni jeew an woni hoore galle an woni fof tigi sa yimɓe nodduma ɗo mbeɗo haalanma ɗum ɗo heten garmi ɗo heten e galle o nde yeeso dukkuɗa kam ngo ala rokkuɗum ɗum ɗo heten tigi a rokki kam conseil moƴƴo gandanɗa hoore ma ko bana mawnam debbo tan wala kam ɗum rokkuɗo walla nenam mbajiɗa kam dewɗa kam e koyngal moƴƴal ɗum tagi hande kadi jiimi ɗum ɗo hanki ɗum jiimi e galle mon nde mbiyom noddumi haalde e ma min kam moom so woni sagam mi yiɗa jalta gallo mi yiɗa jaha sabu sa yehi min gongulam ɗo e gallo fewata tigi hay liggeyam e hoore mum hankadi fewta wawata rewde lawol ko andan tagi mi jooɗo ɗo eten mi wona e gallo mbe liggo mbeɗa yima ɗo eten mbe wawa liggade e gallo kono somi natti mi yiɗi ɗo eten hay liggeyam e hoore mum jakso e min noon komi jinnoon joɗɗa muña ɓeydita muñal no feewi mbasa rewde ɓernde ma aɗa waɗa ko andi ɓernde gañ jomum wata rew ɓernde ma salma joɗo rek muña ko muñɗa ko ɓuuri hewde ha joni muñ tan o hanga mo andi kam ko kalan momi ko min e salmat wala o hanga ko wani ko ɗon kalmi ɗum ni ni nan ko kalan momi ko o hanga ɗum ɗo on nani ɗum ha nder ndar min kam mi wasde haalde ɗum min kam joom ko yiye tara o suka debbo ka gandanɗani ko ɗum ala men enen o ma raɓɓiti on wayna kadet guite mum kam mi wasɗa sa suusde tura forme mo ko kam jagani haydara min affaire forme kam haydara ko dañi heɗum forme goddo min kam komi jommiɗo min kam ko joom yiye o tan ko ganda en ngala ɗum kam min kam jaaki wemde ko bemdo tan gele mo ganda a dañi ɗo dewɗo min mi jaɓi a dañi ɗo kangaɗo mi jaɓi sar kam inde noon ko welani kam imma dañi haɗa lima de kalden gonga tan mi laynatma tan Allah ko gonga yiiɗi mi laynatma rek mbima andi an jikkuma gassi yoppi toon foton haala ɗum moƴƴata gassi mi yoppi toon ay ɗum ala ɗum an hande wona so probléme hakkude men probléme principal o ko so debbo oya kangaɗo oya domoɗa andi kanko domoɗa tan domoɗa taggi on kam mami reglu ɗum mami reglu ɗum mbima joom hande si ari ɗo ma reglu ɗum mbiɗa joom so ari ɗo hande si ari ɗo hande haalta sa almani ko weli men ma a haalat tan kono so yiɗi ha ko action gassi ça veut dire que dal min haalam heewi kono wawi min kam mi waɗata e dal haalam tan heewi hay an contraire o kalta sukko mino e so yiɗi billahi hande mi ala avi habde mi ala avi dogde mi ala avi ay kaw hajjil oya ka naafi ka mawɗa kaw hajjir kala ko jiɗɗo wiide tan min mi yawat wona ko hande ganduɗa ɗum chaque jour mono wima o ko naafi e miɗon kam komi bondonede voilà la vérité Khadija mi nani haala ma kadi mi weltima hen no feewi kono woto yejjit ñande nde tawmami ɗo e waañe wonko kalduɗen mi winoma ka cukalel kono ko hakkille mawɗum joguiɗa fa hande tan ko ɗum gonɗa e laftinande kam sabu sa welanoma ɗum ɗo mbiya haajuma ala hen a dañatano ni dartude ha ganda probléme xewi e galle he walla ɗin ɗon affaire uji kono a waɗani ɗum te ndeyin heewi nde kala hen no wawi waade a ƴetti temps ma garɗa joddiɗa e am pour yewtidde e am kono Khadija wona majjere ma gila naɗɗa ɗo e galle ha joni a yi ko nguranmi e galle he ko so woni no goo mi wiye muñ so woni ɗiɗi neɗɗo no wawi wiyede muñ ha tati kayne neɗɗo no wawi wiyede muñ kono muñde ko ganduɗa hoore ma mbo muñanta o ko heno yiɗi hodde wona hunde wemde min kam to gonmi ɗo vraiment komi nettuɗo wawde ɓerdam koko heewi te mi ala to mbaylumi ɗum to mbaylatnomi to fof mi wayli ha heewi mi ala to nawmi komi cisɗo
solution am hankadi ko yaltude tan mi yaha